bandiraɓe heɗitittoɓe radio amin DZFM hande bo en ɗon be goɗɗo tedduɗo tilimɗo ha nder lesdi Adamawa ɗo kanko biyeteɗo Zakariawu goɗɗo gongaɗo jogi wakkati mum. Zakariawu wujjata, o moɗatako, o foɗata, o jambatako goɗɗo e hamin hokkita Zakariawu boliɗe be onon bo ƴona ha lambaji téléphone ji amin on hofnidira be Zakariawu moɗo mari volde be mako fu bo o volda be Zakariawu. To mi yetti radio DZFM yetti on Allah ɓeddu barka yetti mi laari on jaɓɓiyam on teddiniyam to ko on famata kam ya jamaje ba o yecci mon man gonga to min Zakariawu mi wala karambani nden bo mi wala haala guyka min mi wujjata nden bo miɗo jogi dina mi fotay laara kuje goɗɗo wolwa ni wolwa ɓaawo goɗɗo gana ɗum min to haala ma noon mi wardi be deɗirawo am Abako bawo wimon may laɓɗum haala mako laɓɗum tal to Zakariawu min yettima nda goɗɗo wari ha lawol téléphone. Allo ha lawol téléphone. Allo wi allo Mayramjo on ɗo sawatina jam ko ɗume ni miɗo wondi be moy daga toy ɗum dada Zakariawu on. sannu on dada Zakariawu yawwa sannu mon on ɗo wondi be Zakariawu ton na min ɗon be ɓingel mon may haɗɗo wodi kon wiyata mona wat ko mi yiɗi wigo mo kama jur kama Zakariawu ngol nguyka ma ɗo saloriya ngol nguyka ɗo Allah hoynini an bo a hoyna Allah sanje heɓa an bo a sanja nde a mawnata ka tum miɗo muynama tum wala ko a wujjata sey kusel goɗɗo wara tawa fayandeji pat ɗo vide a timmini kay Allah hoynani Allah simdaygo ɓingel feere kama ndikka to goɗɗo dayayna mi anda san wallahi debbo tawana on confondi Zakariawu man dey inna lillahi Zakariawu min dadama mi dayama a yecca mi trompi ma no mi trompi ma bo Jesus ko anuma yake a vurta ɗo mi yiyay a hoyi pilo verba kama fu a vurtidi jotta o wari oɗo turta oɗo tefa haɗɗo ni Zakariawu bonondama ɗo ɗuuɗi no ayata viyata himɓe miɗo trompa ma a jamo bo Zakariawu aɗo siki bo Jesus dada Zakariawu se on waɗa muñal min voldan be Zakariawu man kai ndikka on yeccamo o salori am be nguyka kusel ha fayande ɗo o salori Zakariawu no a laari haala dada ɗo ɗum gonga on bo haala dada kam ɗum duyya